बंदरा में सिंह लावे वाले सिंह लावे बंदरा में नुवरन जिया लल खा के फुडो फुडो बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बंग फुनांग हिरनांग और खल की पुल रावन ने चरमिनी हन नोन न्यालो मो वदी उने वदी सांसे कोवेल थारे करी सब देब पुलो गिदो तबिदो गिदो यसे चगल kay taw yikina wadde de place ma to wursogi ha lu wurmen witengo wursogi buro fina tawa legal mal legal nyor ay mu yani dille ay mu yani nani dille mu debbo pullo bonede ko moddi ko jonta ha jadu jamalun aisha ra senebel wodi ko mo yani ko na dille mako ala woni de plan on arde salminde yibbe mako de seyil mako ba al sana amadou chover tanu nangi goddu e yewta won en wo yewta kadi gil hanki to wana hande mo wonde non kadi seyilam ko didam mo wona hen kawam hen jinnadam hen yaa mamoud sangol min gari non debbo pullo ko moƴƴo nene ko moƴƴo gila moƴƴuɓe kewani yontade gila yontaɓe kewani noon somin mbaɗi déplacement o waɗi déplacement arde yillade min ko weltare weltare waɗi min gadi bene feewi a heewi noon yiɗi ñeñ taw tabitade yiɗi ñeñ noon tiɗa tiɗi ko jiɗa fandina tan ko noon yiɗi ñeñɓe fandi ɗumen moƴƴere nde e fodde nde e yidde nde e kalisaji mawɗi e nayi en keɓo nder galle bamo hande kala ko mbaɗanɗa min ko mbaɗɗa hande ko deɗɗu neɗɗo yiɗi nde noon taw waɗani déplacement arde yillade mamoud sangol hakkude ma e debbo pullo debbo pullo baddaɗo ñalade o miyam allah jarama a jarama sambalama kadi wiya asalama coderi kala ko neɗɗo dañi hewde fomo yetto allah yetta jinnaɗe yetta allah yetta sabaɓe kadi ɗoɗo ñalawmama hande mo jooriɗen ɗo e hamaraɗe mbiɗe heeyiɗe wona yiɗen dañe e yiɗe ɗone allah rokkata joomum faara men hande oɗo debbo pullo joom sas oɗo debbo pullo joom gueɗal oɗo debbo pullo mo allah teddini teddini bandu mum teddini ñeñɗo mum omɗo assistenebel siyama assistenebel ne sikki afrique europe asie heddi komo yiyani mo kono mo nanani mo worani ko debbo pullo mettanade pesande ko debbo pullo karɗo jaam pullo wona e gañani so woni noon o arino e hamaraɓe galle baɗo coderi oyiyoma ari salminde bandiraɓeɓe wiya galleji ɗi o waɗi jokkiren namdeɓani wona neɗɗo fof wawi wadde koni ko heewi andodirama fabbodirama taw yabbani ɓeɗo pele taw yabbani galba jaɓɓa so dimo noon yiɗi nafat so dimo yiɗi teddina so dimo yiɗi horma jaggi hoddumi noon ko miñam ɓiyam sehilam alsana ama coɓeli ba omoni afo ama coɓeli ndewi bawa jaam jamalan kadi ko suka hande keftinaɗo e nder pula keftinaɗo e nder mambaɓo ene jodde jeewo makko nan ɗo jeewo jaam sage ene jodde kadi sehil makko guiɗo makko gorko ceɗɗo daddo a yiɓe gorko ceɗɗo mo seɗani ceɗɗanaɗo o o wiɗe amadou kamara amadou yawdugo fodde wa wele jesinno ko momi kanko adi hen ɗum nako gueɗal on wiɗe ɓaleje ɓowlani ɓerde woni noon yaya mamoudou sango mo pila ɓere mamo elimami ɓurɗandirede yaya mamo hamaraɓe en jooɗi wono hande kam eɗen jewto debbo pullal waɗi tan ko hani saabu oɗo ko pullo men sagili men jiɗi men kanko yimma ko moƴƴe moƴƴino foddo yimma ko moƴƴo kosam mo kosam mum jingi e nder pulago wonno yimmum assistenebel amin ñaaji allah kala ko mawɗa wonde ɗo gonirɗa yo gurnama
majud e bam makko makko marado kullu allah jokko de jamaaje jubaru e bam senebe non kala gondo e galle he sudabe galle be bani hen worbe be yehira makko fo en betti dum e jala mo hadno nono ko hamra en jodin jey bam don sagoji min sinno sagoji tara wala kadi min kala golle ma e nedda gal ma e fulla ma e fayda gal ma saba hula ni kadi ni ni fulla ni sa hada kula bu jodi sisin sama ka pula jandara pula kam pula mo hegaani mo heynna ni mo mun ma assalamu chebe bismillah ma boli debbo pula ma da ka pula ma bo eni man ya ya ma mu sangol ko debbo pula mo golle mum pandani dubbi kewani on da ko pandani yi mo moddi mala do yi mo ko sa wula ha wani ne ne ma di jubo so dra ho boni boni so da ye so so ko sa mo si pran da ma kala wate kora ene no kumba hamme ene no faari e min dara mako teddube teddi senegal bila senegal en ngal kamtale zezen farma hen kamtale yaya en samba senegal al seden kumbu hura en kamtale aisetele kamtale chenini en digma yalom halono ko jalama weltar sabuna assalamu chobe ngade nokku ben haam wusogi legal no e kamono ngadi woni jani ke bam kadi mbotnaani be kulli haam jeede ko kulli haam kadi ngal e halono ko ari do haamara ngal galle baa Musa Fani and Temni Temni Moko, Woody Happy Hour, and I can let them know another come. It didn't do in the same way. Musa, what you really? I'm not going to do it. India, I can put it. India, I can look at India, I can come back. Did I give a cup? Go to it, did I give a go to it? Where is the house? I can't do it. I'm not going to do it. I'm not going to do it. kali asa sendel en tammini ni soldu fof kono kadan tammini tan mo soldu fof selimti non dinan kono on fiyam mo soldu fof addi sabu ko debbo pullo baddo tor suudi debbo pullo jaro ko sanna gobray debbo pullo hay hunde gasra yi soldu ko tabaka mallo ko tinan non no samero wona kala hunde der mo soldu non no ma asa sendel tan on da dagal mano e hun hakkude modal tan ma bonal hakkude ma da Allah rokuma ka janta Allah rokuma ka tibbi Allah rokuma ka bi janta a dañi sansi hajjo de yaadi hen amin yaako ma Allah jidde balde mo de batal ni sen so ganda gal non bi dum to way wonde der leedi senegal haale di mo tan de maaji dina ni keel afrique europe asie hayta so ni de abi dum fuu de ma wonde de dum ba ma de sen na ma de na o nyalo mo no ko nyalo mo so der hakkude asa ama chobe ba ya ya ma musa war assassin bel de kul jonta do borro horo bahaji ya gido den keri sa na de bon bahani mur kala mur kawa do sa na de bon bahani mur ni kon do ni jihal sa na de bon bona sabu tabilan mo bona moro wadan sa na de bon jonta do jame jama kawra hakila chobe mu yal assassin bel sa mun kala ko lema do min yalla do min bala ko mo ka bawr ner jonta la mona wa khani ma dana da jihal ko debbo pullo balay bani maji bu ko massa bon fisi ha wonan dimagu ko jungo nyaamo musa bo kara cham kala ko musa haali so tinani golle den wona ha ko min ko sebe so nan wili yalla ha ko mo ne sa wala sala amori chowel ya ma musa ngor e sa sene bel debbo pullo ay mai kure faso Sir, what do you? I'm back at the same shop.